fergoma moloti enenye mbayaduma duwari nyoni fergoma moloti enenye mbayaduma en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗi yin juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe so daneri foltima ɓaleri leelani buuɗalirmede feere feeña windere so buuɗalirmede feeri fe jeyɓatake bindaɗo ñande mawde ko kewɗen wiide aljuma goo colte hitande ujunnaji 219 ɓatake men fate golle moƴƴe ko fate gollude moƴƴere ko fate yurmitade hoore mum e mbadi moƴƴere nde tawno musidɓe tedduɓe aljanna e jeygue fof woni koye aduna nde tawno gollete koye aduna hono fulɓe keewi wiide kala saaha hirande ñamete ko jamma nde fewjante ko ñalawma so tawi a acci ha jamma ari so tawi cuuɗi jeeyirɗi kala guddi mboɗo ɗamini hirande maɗa tehmat saabu hunde kala koma luɓoyɗa walla ñagoyɗa walla ñamloyɗa musidɓe tedduɓe ɓatake men hande eɗen puɗɗoro e tikkere nde tawno eɗen gandi tikkere ko hunde haɗade e men koko haɗa e julɓe yoɗani e julɓe ko hunde sofde e julɓe ko hunde fonde rentede e julɓe kono kadi ko hunde ɓurde ƴellitade e julɓe saabu so en kaali tikkere alay saago jurniɗen koye men jurniɗen galleji men jurnitoɗen guure men jurnitoɗen batuji men jurnitoɗen tufɗe men jurnitoɗen remru men jurnitoɗen jumaji men e jamaji men ma en taw en tikke ɗe en kaalata ɗe en mbatata ɗe en dogata koyɗe jaam taw ko gonga e gonga musidɓe teddu nde tawno ɓuuri bonde foof ko luɓade koyɗe jaam ɗe gona koyɗe ma luɓoɗa ɗemgal jaam ngal wona ɗemgal ma luɓoɗa larki jaam ki wona larki ma mbiyaɗa régla probléme janano taw ko naafi gagal nden toɗen nden gueɗe musidɓe teddu nde tawno galleji men ɗi ko tikkodiri hen ko so ittama ɗi gasat jumaji men ɗi ko tikkodiri hen ko so ittama ɗi gasat dente men ɗe ko tikkodiri hen ko so ittama gasat tene tikke koko haɗa on julɗo nde tawno Allah subhanahu wa taala sa tikkani neɗɗo e gañgañalde caggal wona omo waɗi ko Allah subhanahu wa taala haɗimo kaɗɗamo o sali tikkanɗamo kiiɗiɗamo beele wo tina wonɗo keedanoɗamo beele wo arta e mama mbiyamo sa accani ɗum mi waɗantama ɗum beele wo acca peewa o feewa wona a dañi moƴƴere faade Allah subhanahu wa taala ɗum woni mbiɗen yewtere men hande fayi koye wadde moƴƴere kono ala ya tikkan neɗɗo e dow puyɗe ya tikkan neɗɗo e dow belaɗe ya tikkan neɗɗo e dow yangue e dow inde e dow kewkewe aduna e dow haala bolle puyɗe e dow dugyal bolle puyɗe Allah subhanahu wa taala janggo darɗa yeeso makko mbiya ya salligino ya juul ya hoor ya ñaago ya ñaagane mbete Allah kañum jangguinani en yo ɓernde laaɓ woto tikki gonton musidɓe tedduɓe gaare mbasen funtude koye men gonga e gonga neɗɗo sa yiiɗi gona bonɗo sa yiiɗi gona ñaɗɗo sa yiiɗi gona no jiɗɗa pop kono ɓernde nde
tinno woto looye mayre tikke woto looye mayre naafigagal woto looye mayre haasidagal tinno ɓernde nde accande joomiraɗo tumna annabi sallah sallam wirno en won husere won hettere woni e neɗɗo so nde moƴƴi neɗɗo o moƴƴi so boni neɗɗo o boni woni ɓernde ngare gusten ɓerɗe bonɗe e nder rendoji men ha tenti ko fati tikke saabu so tawi en kaali tikkere sikki ala ko hunde nde ceediɗen jiiruɗen guite men e nder jamaji men e nder jumaji men hakkude juuloɓe e julnoɓe e noddinoɓe e wurnoɓe e duwotoɓe ɓe ndendani ciirol an ka duwotoɗo juma kalde almami silmini mbaɗɗen ko mbaɗɗen gaynuɗen ko an duwoto wonmo wiyata amina hafto yaaha taw kon tikkodir ɓimɓe fof ne gandi ɗum almami o ne andi ɗum nayibo o ne andi ɗum wonɓe jumaɓe ne gandi ɗum ten aɓe jaaɓi ɗum musidɓe tedduɓe aɓe jaaɓi ɗum deke firti ko won naafigagal woni e nder men ɗum noon duuɓi temedere en keɓata ɓuuɓol en keɓata taw en keɓata ko jiɗɗen ko sa ɓuuri bonde ɗon pop ko wiide Allah ko ni mbami taw nder ma ko ni wayi ɗum woni ko wiyete naafigagal to banggue Allah subahanahu wa taala naafigagal ne heewi jees won wonɓe naafigue e yeeso Allah won wonɓe naafigue e yeeso annabi o won wonɓe naafigueɓe e yeeso yimɓe won wonɓe naafigueji e jeese mumen naafigagal ne heewi sifaji neɗɗo wona naafigue ha wona naafigue yeeso Allah subahanahu wa taala oɗo hande ɓayde tan kanko noddini omo juulna mi juultaɗo walla somi juuli mi gayni mi hokkatamo jungo teɗaɓe takkodiri musidɓe te ɗum foof yiyama aɓe ganda yiyama kono batu mum meeɗa wadde kono hande so tawi tan nayyi janani walla baali janani walla beyi janani mbamtima naate e guesa ma ko galle joguro paɗon walla gendarmerie walla police walla tribunal jawdi aduna ɓurani en Allah subhanahu wa taala jawdi aduna ɓurani en keeri Allah ɗi wino woto tacce tenen jejjiti ken mayoɓe so yiɗi nguuren duuɓi temedere so yiɗi nguuren duuɓi temeɗiɗi so yiɗi nguuren duuɓi ujunere won addinoɓe en jeehi heddi ko cimtima ɓe qur'anil karim Allah ni wiya jangge qur'ana beele mbaccoɗon cimti ɓe wiyetanoɓe hanki Namruz en wiyetanoɓe hanki Farauna en wiyetanoɓe hanki Samuda en Ohd en Moussa en Isa en Ibrahima en Adama en rewnoɓe ɗo ɓe foof jangguirten qur'ana ko ha mbaccoɗen koye men kono wona ha qur'ana o naata men wona lumiére male ɗen qur'ana ko haala Allah haala noon naftat kono haala sene jangge naftata moƴƴanta en enen jangoɓe kan haala ɓe qur'ana en mbiyani ko kanŋe en mbiyani ko jaama en mbiyani ko hunde nde ganduɗa eɗen mbawi tafde mbaɗen e daaɗe men eɗen parnoro qur'ana ko haala no haala bajotoɗo ni qur'ana ko haala ka ganduɗa saɗa heeɗoka yataw ka naftuma yatawɗo penata ɗo so Allah wima ɗon ɗo qur'ana ɗo mi yiiɗa penowo ay ganda Allah wima ko yiiɗa penowo an janggowo qur'ana walla an keɗotoɗo qur'ana o ganda ka penowo ten Allah wi ko yiiɗa penowo ay kettoɗa ngol konngol ngol wayluma Allah wi mi yiiɗa tikkowo mi ala e mum haaju tikkowo tikkirɗo gañgañalde e bolle puyɗe aduna ko rendino mi ala e ma haaju ni duwawma ni juuluma ni gueɗe maɗa ay gandande ki min qur'ana mo jangganmi o walla qur'ana mo kettomi Allah wi yiiɗa kam ɗo so tawi koni mbami ay wayluma ko ɗo qur'ana dare men kono qur'ana wona julankagal qur'ana wona eskey qur'ana welata e nofuru ha an aɗa waɗa ko boni aɗa welta ɗo qur'ana way kono nanga haala belka baccira ɗum bonande gam yidde dañde hen bone walla yidde dañde hen jaam a wawa ɗum noon musidɓe tedduɓe woto bonnen noppi men woto bonnen ɗemɗe men woto bonnen ɓerɗe men faade e ko Allah haaɗi en tinnoɗen no moƴƴi musidɓe tedduɓe ganden ɗeɗo tikke gonɗe e galleji debbo tikkodira e debbo goɗɗo tikkodira e debbo goɗɗo babiraɗo tikkana goɗɗo tikkana goɗɗo enen kala ndendi remru ndendi ñamdu ndendi yardu ndendi tarode ndendi robiñ ndendi londe Allahu akbar ko sabato en mbayata ni en kaali joni mbiɗen ɓuuri bonde aduna pop ko julɗo naafigue e yeeso Allah subhanahu wa taala Allah mboɗo jamma Allah de mboɗo hoora Allah mboɗo sakko Allah mboɗo juula e annabi Allah ɗo jiiɗami fof mboɗo ruttam danejo mboɗo jogui kurus mboɗo rewa Allah ɗo jiiɗami fof mboɗo jaggi koppuyel mboɗo waɗi saram mboɗo hen gawri mboɗo sakko kono noon won gonɗoɗa momi haaldata mi haaldata e makko
somin potti jeere mi salmintamo somin potte inde mi haaldata e makko somin potte yinge mi ko yange komi ɗurniɗomo so ñantima yimɓe fof min jooɗi min ɗeɓanmi ko mayde so haalimi fof poɓɓi min ɗeɓanmi ko mayde teni mbiyaɗa jaaɓi Allah subahanahu wa taala teni ko Allah rokkimo ɗum oɗon saaha mo gonɗen woto funto hoorema an o gorko e an o debbo mbaɗo ni neɗɗo haysa ñamowo yimɓe walla hayso neɗɗo ñamanima neɗɗo hayso neɗɗo waranima neɗɗo yewnu ɓernde ma e tikke faade e makko yewnu ɓernde ma e mette faade e makko kala ko waɗi haalde makko haaldire makko jaam jaam holno Allah subhanahu wa taala ittuno annabi Moussa e jaadi ɗumum Haruna wi garemi nela on to Firawna ko gaño Allah jaaɗa ha wi ko kañum woni Allah Firawna ko gaño Allah kono Allah nde nelata annabi Moussa nde wimo ko mboɗo nelma to annabi Moussa e nder Qur'anil Karim kono son jeehi kalde makko ngudi newiɗi mbiyemo konngudi newiɗi Allah ne jangguini en neɗɗo foti ko newade Allah ne jangguini en ɓernde foti ko laabde Allah ne jangguini en neɗɗo hay so ñamowo yimɓe laaɓe makko ɓernde haalde makko konngudi newiɗi kono ala an so wiyama kaari ko bonɗo tan haade ma yettato ala no bonni ɓernde maɗa ngare mbayloɗen musidɓe tedduɓe ganden duwa mo duwatoɗen o yaltata koye ɗemɗe men kono ƴogete koye ɓerɗe men amina o duwa o ene weeɓi kono satti koto ɓernde to amina o duwa o ene weeli kono ƴogete koto ɓernde to so tawino aɗa ƴoga ndiyam ƴog ndiyam belɗam sa ƴoogi kaɗɗam ma rufat walla lawƴira goɗɗum a naftortako ɗum noon kala men mo ene ƴooga e ɓernde mum yo tinno ƴooga ndiyam belɗam beele wawa yarnude goɗɗo naftoro holno mbirɗen joni joni enen pop gonɗen koye aljanna gonɗen koye jeygue saabu aljanna e jeygue kala koye aduna woni musidɓe tedduɓe neɗɗo kala ko golli ɗum woni ko yoɓete sa golli ko moƴƴi Allah waɗa golle maɗa e golle moƴƴe watta ɗum daaba moƴƴo on daaba arta e galle maɗa ene naftoro e galle maɗa galle ma suka ma ne naftoro ɓiɓɓe ma ne naftoro taane en ne naftoro wona moƴƴere nde gollanoɗa nde nde tawno Allah yeebota ko moƴƴere nde ɗo moƴƴi nde tawno ko boni fiisa heewi Allah wi ko hol baɗowo moƴƴere hami yoɓa ɗum cowe ɗen cowe noon gartata koye ɓesguma sa gani mbaɗɗa moƴƴere woni enɗam ɗam jiyata ñande kala dañata ko bone dañata ko caɗele dañata koko wiyete ha ɓandagu ɗo yehi kala dañata jaam yoɓe ƴewto ko gollano e nder oɗon galle walla ko gollete ha joni e nder oɗon galle musidɓe tedduɓe Allah toñata e goto kono neɗɗo kala ko woni neɗɗo kala ko waɗi ɗum woni ko artata e mum yaruddul maru bima ya'tabir fulɓe noon mbi an demowo kala ko tongu dasi martira hay koyɗe aɗa dasa yaare aɗa dasa mboddi aɗa dasa leydi aɗa dasa tuppe aɗa dasa pop ɗum noon firti ko ngare jañen ɓerɗe men jeggene tikkere musidɓe tedduɓe ganden Allah subhanahu wa taala ko yiɗe men ko heewani Allah yiɗi ko yen mbaɗɗum e ɓernde mum yen mbaɗɗum e ɓerɗe men Allah de yiɗi ko yen mbaɗɗum e ɓerɗe men ne hen ɓiɓɓe men toppirɗen rewɓe men toppirɗen galleji men laaren laarki jaam nguuren moƴƴam musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en ɗum woni ko Allah subhanahu wa taala yamiren musidɓe tedduɓe dawal tikkere ko hunde yanje mi are juma goota mboɗo juula hen amin goni sappo woli yeeso Allah omoni seedi min laardi yitiram nde ɗo kalami ɗo nde almami salmini yimɓe ɓe mbaɗi ko mbaɗen no gayni hen goto hocci micro woni duwade goɗɗo hafti yeehi nde min gayni woodi mo namdimi wonno mboɗo andi on ɓe mbi ɓeɗo ɗiɗo kaldata teno kamɓe duwoto juma o duwoto ngol lawol oye duwongol lawol kala men moni duwoma goɗɗo yalta juma ka musidɓe tedduɓe julɓe juuloɓe juma ka julnoɓe juma ka khalifaɓe juma ka to ɓe goni actualité men en kettima journal jayde weltare e nder falde haayi so tawi on jeehi jayde wiitede Mali Actu ma on taw toon hare hakkude juuloɓe juma e nder falde kaay kame almami mumen toɓe mbaɗi almami ɓe kuddata pini subaka goto mbaɗi almami o kuddata holko saabi saabu almami o sene juula darɗe mum ne juuta musidɓe tedduɓe holto paaɗen hande kareli ɓurɗi teskinade
natti wonde baruji natti wonde bois de nuit natti wonde grand plage natti wonde ɗo carte mbatte ɗon wiyatno seyɗani woni hanki wiye ngare ndentoɗen seyɗani nana ɗo carte mbatte ko haare woni ɗon ngare ndentoɗen grand place ko jeddi goni ɗon kami politique kareline ɗon ngare ndentoɗen bar sen jari sangara pulɓodiren koye kaɗen kaalen sécréji men ndeke hande so tawi kareli gonte jumaji enen juuloɓe ko enen goni seyɗeneji e nder jumaji eɗen nanna toon seyɗeneji Allah natti wondir toon gudden jumaji ɗi jehen mbasen fitora ɗum becce musidɓe tedduɓe ngare ballodiren e mbadi peewal gonen neɗɗo goto enen kala mami arti mon joni inchallah sallallahu alayhi wa sallama musidɓe tedduɓe eɗen janga ɗo henna ɓattake oɗo henna suka gorko Allah walli ko ɗanniyanke to ɗanniɗo noon o yeehi e nder leyɗele Europe leydi gotiri e leyɗele Europe leydi ɓurdi wawde natirede hoɓɓe e nder leyɗele Europe o woni e leydi he kene fota wonde duuɓi 5 o dañani kayitaji noon kono Allah walli omo daña golle seeɗa seeɗa e nder guese taweteɗe e nder ndiɗon leydi kono kadi ko dayi ko foof o joftata koye wuro ngoɗon ngo walata ha Allah walli noon suka gorko goto mo o jeyda e wuro woto Allah addi ɗum ɗon ɓe koddi ɗon ɓe gondi ɗon kene fota wonde hitande fawde e suudu wotoro o tinani o matani ndeke on naatti e kuɗoli bonɗi watti yeyde huuɗo bonko ko wiyete yamba walla drogue on ne yeeya huuɗo bonko ko kono kadi joftata koye suudu he kono kanko o tinani on hollimo tan min komi jeeyowo e sara ɗo kafe jarate walla e sara restaurant ji ñamirɗi walla e sara garuji mawɗi saa fof noon on ne jogui marchandise ene hollamo kankone o sikkitaki Allah waɗi noon e dadiɓe ndiɗon leydi police ene tuumi oɗon suggorko ko ɗum waɗata ene aynamo musidɓe tedduɓe hawo yenana kanko suko o police ne aynamo ñande o hootata galle mabɓe o yetti galle mabɓe o ñande omo somi huuɗo bonko ko ha heewi o naati galle mabɓe to o joƴi huuɗo bonko o yalti musidɓe de o yalti tan o tourni caggal to tan o yi police o naati ɗon tan e nokkugel o dogi o yeehi nde police ari noon o waddi hen ha dajjiti nokku mabɓe o naati toon ene fuuya hawre kanko suka gorko liggotoɗo e guese o jippima o arti tan o tawi police ne dari e nder sakuji mabɓe he ko toon waaji o mofti huuɗo bonko ko kanko o naat tan waaji ɓe keɓɓimo musidɓe tedduɓe nanguimo ceenimo holko manmi oɗon jeeya drogue nani tawama e cuudu mon tawama e nokku mon tawama e gueɗe mon kanko woronda o nawa o to dogi majji melew ene yiile yiitaka musidɓe tedduɓe Allah walli ɗo wawno yehede foof on jaggama addama toon to police nde yetti ɓe mbi o ko onon gollodirta o wiya ha minen gollodirta min somoto mbo tottama omo yeeya mboɗo yeeya kettolen moƴƴi de kamɓe ɗiɗo jeyda e wuuro woto suggorko wi ha kay ko minen jeydata drogue te noon holliti meeɗa tinde omo yeeya ɗum ɓe ñawana kamɓe ɗiɗo ɓe gudda aɓe coke duuɓi 5 pawɗi e nder ndiɗon leydi musidɓe tedduɓe Allah walli noon ɓe ngala ko wiyete hujjiyanke goto mabɓe kala dañanama hujjiyanke laamu ko wiyete avocat kanko suka oya mo yeeyata huuɗo bonko ko liggortoɗo e guese o Allah walli avocat makko suka debbo kadi wona mawɗo ko tokoso kono kadi ko moƴƴo mbadi no feewi on kala saaha so tawi are makko tawata komo newi omo feewi omo teeyi
teni kadi haala makko mo nande gonɗuɗo haydara waɗani hen on watta ñaworde rappel ɓe dutto ñaworde kadi wasa ustede ha Allah waɗi noon on suka debbo woyimo ha Allah waɗi yiɗorimo kisa lawol gotol musidɓe tedduɓe gilli mawɗi giwe suka debbo naate makko suka debbo waddi hen ha Allah walli jaɓana yaltinimo to waɗi kam duuɓi tati pawɗi ɗo yaltinimo kaso ɗo nayimo galle mum sodinimo gueɗe kala ala ko heddi haqqille makko arti hollitumi mboɗo yinma teno commissaire bétaire so tawi yiɗi ndesodiren o hollitomo yiɗi suka debbo ɓe ndesodiri ɓe mbaadi l'islam ɓe gondi suka debbo dañanimo golle omo golla hande omo jogui oto makko omo dogna omo wone galle suka debbo teɗo o maha cuuɗi makko o holliti en noon ndeɗo henna moƴƴere ko oye suka gorko wannimo ɗum saabu kanko wonno koye guese omo golla jamma e ñalawma o ga takkimo e dorog o nanggama o sokama duuɓi tati pawɗi o yalti o dañi cuddiɗo o dañi golle o dañi gurdamako omo jaara omo duwona on yo Allah yalti ɗum e moƴƴere musidɓe tedduɓe ɗum no firti tan ko musidɓe tedduɓe gaare gollen ko moƴƴi ndentoɗen ɗeɗo henna gueɗe neɗɗo wonko mbatta cikkata mbatta ko kaari a waɗani kaari mbaɗɗa ko hoore maɗa Allah ni yiya en kala ɗo gonɗen Allah ni yiya en kala ɗo gonɗen Allah ni yiya kala ko golleten Allah ni yiya moni kala ɓernde mum an ɓernde ma boni a takki musidɗo maɗa ko musidɗo ma waɗani Allah itti moƴƴere wonde e ɓernde makko nde wattanimo ɗum moƴƴere nde hande nana waami e makko jogori wamoytema an gonɗo e kaso o so tawi woni duwaw makko mo duwanima o yettimo firti noon neɗɗo ɗo woni fof yo laɓɓin ɓernde mum musidɓe tedduɓe eɗen guddira buuɗal yurmede oɗo henna histoire jurminiɗo nde tawno ko actualité kala ko eɗen kaala jiɗɗen haalde ko actualité e ɗum waɗi ko États-Unis de Amérique e nokku biteɗo Rockville ene tawe e nder nokku biteɗo Maryland ko États-Unis de hoore mum waɗi ko talata jawtuɗo hen o so gorko wiyete Ousmane Camara yarata koye duuɓi 26 kam yooɓi fittandu nene mum nene makko jarano e duuɓi 55 musidɓe tedduɓe duuɓi 55 yummakko yaranno kanko yarata koye duuɓi 26 kanko goto woni gorko yimmakko ne jogui sukaɓe ɗiɗo rewɓe woɗɓe ɓen ko baniken rewɓe yimiraɗo golloto koye hôtel goto ko toon golloto mbeɗa daña gurdam gam wurnudeɓe musidɓe tedduɓe yimiraɗo noon yimum Ousmane Camara o caggal nde arani golle hoddiɓe mum ɓe o gollodirano kattimo neli toon officier police nde on ari tawi omo wama e ƴiƴam makko ala jooɓiɗo fittandu makko so wona ɓiyi ko gorkoɗo henno musidɓe tedduɓe kanko debbo noon o wiyete ko Arbiya Camara jarano duuɓi 52 so tawi en ndenaki enen foof ko ɓiɓɓe men jogori yoɓade pittali men so en ndenaki mbimi waɗi noon ɓiye woto won ɓiye tan e guite ma woto won ɓiye tan e ɓernde ma ɓiye yo won ɓiye losko e haqqille mum e jaɓɓal mum eɓe o yadata andu ɓiye ɓe yadata andu ɓiye ko waɗata andu ɓiye ko gollata kankoɗo henna Ousmane Camara police holliti ene heptinimo e mbaadi guyka e mbaadi viol neɗɗo keptinaɗo e mbaadi guyka e mbaadi viol an jinnaɗo sa yiɗum rento ganda sa renaki dumuna garowo ko an wujjete ko an watte viol teno ko ɗon ko laate makko kanko ɗo hen debbajo kala ko kalɗen ko actualité ko hunde wonde ne jiiɗen musidɓe tedduɓe goto men kala yo janggu ɓiyum sa ronki wanmo police walla mbaɗamo gendarme walla mbaɗamo militaire ɓiye woto waɗe dépassé ha donkana ɗum ɓiye sa ronkani ɗum tinno jaggu ɗum tongu ɗum nawan ɗum laamu waɗa ɗum e armée sa ronkini ɓiye nawan goɗɗo bawɗo nehde ɓiye wona an wonafata ko hoore makko rento yidde ɓiye ha konngol Allah subahanahu wa taala naata e ma wonande ɓiɓɓe mon ko musiba wonande on en jewɗo debbo hande ɓi ko woni musiba makko yoɓima fittandu makko ngare tinnoɗen ndenen ɓesguji men tinnoɗen ndenen pittali men ganden en mbawa dañde ɓiɗɗo ha jiiɗen ɗum honno annabi Nuhu yiɗirno ɓiyum tuma nde Allah subahanahu wa taala yoolata ɓiyum annabi Nuhu e nder ɗufan
nde annabi nuhu namdi Allah subahanahu wa taala oɗo de ko ɓiyam koye korejam Allah wona ɓiyo wona koreji ma o jeeya koye hefreɓe ngare ndentoɗen musidɓe tedduɓe eɗen jibina ɓiɓɓe julɓe eɗen jibina hefreɓe wona biyowo la ilaha illallah fof woni julɗo wona juulowo fof woni julɗo won gonɗo julɗo won juulomo julɗani won biyowo la ilaha illallah hande kay hayɓe gona hefre mbima assalamu aleykum la ilaha illallah mouhamadou rasulullah hay hefreɓe mbiya noon ngaren mbasen funtude koye men deglen montoraji men e air pinen e air ɗanoɗen e air ganden Allah subahana wa taala ko yiiɗe men musidɓe tedduɓe so buuɗalil men nde feeri feeñe windere feeñjey ɓattake bindaɗo jaam e jertino ɗum wonno yewtere men hande so gueno haaji yontere fande e musidɗo men haali aboubacar mi yaadiɓe weltare ma garanene buuɗalirmede soko enen en dañata yaajede wawde arde buuɗalirmede ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe